bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe en ko hayaw Pindi TV jam Allah wale mon to mbawɗon tawede ɗo mbawɗon wonde eɓe mbawɗon wondude caggal calminali ko jettore faade mon en gari humnude oɗon aadi mo Pindi TV fiɓodirede nde fulɓe addande on kala subako ko sifayruɓe jayndeji leydi Sénégal hande noon jogue majji gartiti koye nde ɗon jonde nde waɗi ɗum ɗeɗon pelle ɗe gano an laamiyankoje pelle kewɗe ko wayno rado en ko wayno ganduɗa ko Y'en a marre en frappe France dégage en foof noon e sudde kungel haale oɗon 3e mandat ene wayno kaɗon noon no ɓuuri tentude nder jayndeji oɗo subaka ƴettu jaynde Sud Quotidien ɓe ko 3e mandat présidentiel Macky Sall mi hors course wi noon ko ɓeɗon jayndenkoɓe Sud ene wayno noon Aliou Tinardi maɗi ɗon gomuji kala wondude Fadel Barone kamɓe kala ganduɗa tigui ko pelle Y'en a marre walla pelle France dégage pelle tigui tawteɗo e nder leydi ene wayno noon kamɓe kala oɗon société civile ɓe noddi tigui kolde hoore leydi président Macky Sall yo wat déclaration générale hollite ɓesgu leydi Sénégal wonde de yata e ɗiɗon sumgoji lefol laamu 2024 ɗum de woni yidde mabɓe kamɓe tigui ganduɗa ko ɗiɗon gomuji ɗum woni ko siifi ɓeɗon jaynenkoɓe Sud koɗa ɗum ko jaynde Vox Populi haka jokki toon Aliou Tine e Y'en a marre e wondi mumen avertisse Macky Sall ɓe mbaguini kongi faade président de la République ɓe mbi que le président de grâce respecter la constitution et votre parole ndam jam gën 3e mandat wonon ko jam ɓuuri oɗon 3e mandat ɗum de woni yidde mabɓe oɗo saaha yo président Macky Sall lelnarme ɗum goɗɗo mo gonɗa tigui soutien kongi ko Mohamed Diagne o wi ko Aliou Tine joue au pyromane sapeur pompier en suscitant une crise artificielle wi noon ko oɗon gorko ene wayno o wi ko kala président ƴoƴƴo fotani tigui yaltude so tawi de sumgoji jettaki yalta mi watta 3e mandat e ko way noon wi noon ko Mohamed Diagne o wi ko président Macky Sall jaɓɓal ngal yaɓɓi ngal walla mbiyen ko to woni ɗo e oɗo saaha ene wayno dehol ko tali taw kay wona sudde kongi ala haala oɗon 3e mandat wi noon ko oɗon gorko mo ganduɗa tigui no mbiɗen ni biteɗo o ganduɗa kay ko Mohamed Diagne kan woni tawteke e nder ndeɗon jaynde Vox Pop kono ɗum ko jaynde Tribune arti tigui koye kaɗon haala ɓe mbi ko pelde sappo kañumen kala mbi ko jatani e oɗon 3e mandat ene wayno ɓe mbi ko e oɗon forcing walla mbiyanna so Macky Sall ganduɗa koy ko holli dole ene wawi tigui jibinde fitina walla ummina fitinaji kewɗi ɗo e nder leydi Sénégal ɗum de woni koɓe kaali o éviter au Sénégal la catastrophe et le chaos ɗin tigui kongi wondi mbaggini e nder jonde nde mbaɗi hanki e kuccidirala jaynenkoɓe kamɓe tigui ganduɗa ko ɗeɗon pelle ɗe mbiɗen ni rado Y'en a marre wondude ganduɗa kay ko ɗeɗon pelle frappe France dégage e ko way noon kañumen kala ndentino hanki gam kay huccidirde ɗeɗon jaynenkoɓe kono kay ndeɗon toɓɓere ko wotere wonno ko lidde ɓe jaɗano oɗon 3e mandat taftude ɗiɗon gomuji mabɓe ɗo ɓe manno e 2011 2012 gam kay heɓanade oɗon 2024 le réveil journal wi ko la société civile lance jam gan 3e mandat ene wayno ko jam ɓuuri oɗon 3e mandat Mouhamadou Mactar Guissé o wi ko ganduɗa ko Benno Bokk Yakar kañum ne ene foti darade rutta teddugal président Macky Sall eɗen golle payodinde ɗe waɗi kono kay darana ɗum bang yo bang wona tigui ganduɗa ko bouclier mum ɗiɗon kongi woni ɗi werli kanko Mouhamadou Mactar Guissé e nder ndeɗon jaynde le réveil journal jaynde le vrai journal arti tigui ganduɗa ko eɗeɗon doole moɓodiral mabɓe ɗeɗon pelle kanje kala ɗeɗon pelle sappo so ɗe ndenti holko ganduɗa tigui doole ɗe ɓe mbawi hebde kono kay won doole mabɓe holko ɓe mbawi waylude holko ɓe mbawi firtude kono kay holko ɓe mbawi hadde que pèse la société civile wi noon ko ndeɗon jaynde le vrai journal ene wayno ha joni haaɓe jokki ndeɗon haare mabɓe kono le soleil national jumpane kan jaynde guendirde arti koye tout feere adanere ganduɗa ko les classes préparatoires to diwan mo Thiès classe préparatoire aux grandes écoles hoore lendi fawi tout feere adanere le Sénégal poursuit sa quête de l'excellence ala haali ndeɗon jangde sembitine no hannit ni ene wayno tigui nguɗon goomu ganduɗa tigui bismima président Macky Sall kono kay ɓe jaɓɓi momo jaɓugal bangal fayida e fawde tout feere adanere ɗiɗon ganduɗa kay ko classe préparatoire aux grandes écoles to Crous mo Thiès hoore lendi arti hen e wagginde ɓeɗon kala kongi kono kay yo ɓeydo sembude ɗeɗon golle gam kay jangde wonde fayida ɗo e nder leydi Sénégal hay jayndenkoɓe las koye kaɗon jumpi ɓe mbi ko Macky exalte l'excellence et le savoir ɗeɗon tout feere adanere kono kay ɗiɗon école aji jaruji koppareji kewɗe 12 milliards koppareji CFA woni ko waɗa hen gam kay jencude wonde fayde kono kay sukaɓe leydi Sénégal keble e heblo wongo fayde gam janggo e jaam mbawa ko naftude leydi e wone gueɗe kono kay mbawa waɗande leydi Sénégal ko ndinna leydi tigui hokkiriɓe e mbadi kuptidindi ɗum de woni yidde makko hayya jaynde origine SA nde woni jaynde ganduɗa tigui li quotidien de Elage Ndiaye nde kañum tigui koye kaɗon jumpi lancement des classes préparatoires aux grandes écoles Macky décrète la fin de la fuite des cerveaux ene wayno tigui ɓeydo sembitinede hakkude 2014 et
2021 ɓe mbi ko 80% des bénéficiaires des bourses d'excellence sont restés à l'étranger ene way noon hakkunde hitande 2014 et 2021 ɓeɗon kala hokkonoɓe bourse d'excellence taw kay ko laamu ngu hokki ɗumen suhaaɓe ene wayno toon tigi won to keddi to leyɗele Europe ene wayno noon ngam jangde wonde fayde kono kay suka men janga ɗo nafta leydi ndi fala budda ɗiɗon école aji darne woni classe préparatoire wadde mbiyen ko eɓore moƴƴere ngam kay Sénégal barkinoy ɓeɗon suka mumma e werloteɓe to caggal leydi taw kay ko ɓeɗon tubahoɓe woni kutortoɓe ɗumen ene wayno fandare nde wiide ɓeɗon jeyne ko ɓe likkude je fandare ɗiɗon kala suuji 200 ingénieurs polytechniciens de Thiès kala hitande ɗum tigi woni fandare nde leydi Sénégal walla mbiyen ganda tigi on gouvernement fandare mum hen ko haɓade oɗon fuite de cerveau ɗum de woni yidde makka yidde mabɓe e mbadi kuptidindi ko wona ɗum ko hay classe préparatoire ene way noon goɗɗo darnuɗo gollorde wonde fayde ɗo e nder leydi Sénégal gam so haɓɓe ne mbawa gollade hen ene gollina kina abboye ujunere innama ade ko Youssou Madjigui en kan tigui woni tawte ke nder jayde l'observateur ɓe mbi ko you l'impact direct sur l'économie gam nduɗon faggude leydi Sénégal ene wayno on usine mo darne mbiteɗo impact darnaɗo toto diwan mo jam ñaajo ene wayno financement mo 12 milliards ko preñ men CFA le nombre d'emplois et la visite inaugurale du président Sall à 16h ko ya ñalawma hande o tigi sanga waktuji 16 hoto lendi président Macky Sall yilloyto toon e oɗon usine mo darni ɗum Youssou Madjigui en usine d'imprimerie e ganduɗa tigi taw ko o mbadi kuptidinde mbadi janji kono kay koye fannu goɗɗo oɗon imprimerie mo Youssou Ndour darni toto jam ñaajo gollinde sukaɓe kono kay wallide nduɗon faggudu leydi Sénégal caggal kan kamɓe jeynankoɓe Futurs Médias ɓe garti koye alhaali oɗon affaire Petit Boudé ene wayno ko alhaali ganduɗa kay coggu oɗon armement mo ganduɗa tigui hokkonoma walla mbiyenna ko contrat ɗi ganduɗa kay wiyama koye niɓɓere nanna kono te Abdou Karim Fofana yalti hoccidde leydi Sénégal on interview mo Abdou Karim Fofana e alhaali oɗon ganduɗa ko achat d'armement mo 45,3 milliards ko preñ men CFA ɓe garti ene mbaɗi kuptidindi kanko arti e hollidde ala ko niɓɓiɗi e oɗon contrat natal makko kanko on Abdou Karim Fofana jokki nder ndeɗon jeyde enquête affaire des armes vendues par l'avis commercial brokers ene way noon kanko Abdou Karim Fofana o ko la défense de l'état ene way noon ha joni o arti famminde mbadi kuptidindi holto ɗin petelaji ndewi kono kay holto ɗeɗon koppereje ndewna holko saabi cifgol ɗeɗon coppere cifgol oɗon contrat ene wayno ko wiya ala hen o prix unitaire ko way noon jumpi ene mbadi kuptidindi kono de oɗon société civile wi ko kan yonani ɗum ɗiɗon ko guiɗi wukkiti wona tigui ko wawi dillinde dartinde walla mbina wawi deññude haqqillaji mabɓe kamɓe tigui on société civile ɓe mbi ko yo leer kono kay yo procureur waɗa s'auto saisir e oɗon alhaali gam kay labnane ɓesgu Sénégal holko saabi tigui oɗon contrat kono kay cifgol oɗon contrat ko niɓɓiɗi hen foof labnane ɓesgu Sénégal ɗum de woni yidde mabɓe jayde groupe 1 média invest woni besbi le jour jumpe kaɗon alhaali ganduɗa tigui coggu oɗon arme kono kay ɗiɗon contrat cifaɗi les dégâts du camouflage noon tigui mi mbi le gouvernement ministère de l'environnement est fondé à passer des contrats d'armement beele ganduɗa tigui ngal ɗon jagorgal tarike leydi Sénégal ene jogui tigui coppal sifodirede contrat ji ko yewte ganduɗa kay ko kaptorre ɗum de woni koɓe namdi kamɓe tigui ɓeɗon jeyne koɓe besbi le jour caggal kana ɓe gari tigui e oɗon gorko mo ganduɗa tigui ko toto diwan mo Bambey ene wayno noon o jangguini duuɓi sappo taw kay ko kayitaji ɗi moƴƴani kanko won professeur de philosophie ko lycée to wonnomo jangguini kono kay hay qualification goto ala walla mbiyen hay nokku o rewani saabu ko wadde falsifié ɗiɗon kayitaji gam kay o jangguini ɗum ndene tawe hello tatabo ndeɗon jayde besbi le jour ko welsinare walla ala ganduɗa tigui oɗon gorko eɗen gandi kam no wawi sifrade foof o yettere ko Fall walla o yette Diagne walla o yette Gueye e kamɓe tan mbaɗata gueɗe baari noon kono ɗum ko ene wayno ganduɗa tigui gaddoyten ko jayde stade ɓe garti tigui koye ɗeɗon golle paydunde ɗe jokki ɗum wadde ganduɗa tigui ɗen baroje gendiji kono kay keɓungal alhaali ganduɗa tigui on coupe du monde Qatar 2022 ne way noon baroɗe teddungal leydi men Sénégal ene keɓono tigi ɗeɗon pottite kono kay ene keɓono yaadu mumen to Qatar e mbadi coupe du monde ɓe mbi ko c'est 18 lions assurés d'aller au Qatar Sadio Mané wondude Abdou Latif Diallo Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye e wondude Edouard Mendy ɓe mbi ɓeɗo kam ganduɗa tigui ene oɗon lissa mo 26 mo Aliou Cissé e seftinda joni ganduɗa kay ko ɗeɗon woni les 7 cadres de l'équipe nationale
Sall kambe tigi abe jaay jillo to Qatar troisième fois ganda kay deuxième fois consécutif ngo leydi men Sénégal ene yaha tigi o do rendez-vous mondial coupe du monde tiagal 2002 tiagal 2000 ganda tigi 18 ene ngayno ngol do wonti watti tatabolo ko Sénégal ndiya Corée Japon 2002 Russie 2000 ganda tigi 18 ngol do watti 2023 que cette fois-ci soit la bonne anda ko leydi men Sénégal wona leydi adeneri ganda tigi yetade ngal don dawal battini ngal e ganda ko odon rendez-vous mondial woni coupe du monde Qatar 2022 esiki ala ha joni man ngare tariko odon coupe du monde mbele ngando tigi coupe du monde meedi wadde to ko ya leydi Afrique yetim ngal don dawal demi-finale misi ko nganda ko enen foyde ngandum leydi Afrique meeda yettade ngal don dawal demi-finale kono leydi adneri idindi yettade demi-finale eden ngandi ko idi yettade nganda ko quart de finale ko leydi Cameroun tiagal dum leydi men Sénégal wadi dum tiagal dum leydi Ghana wadi dum tugude nden faade joni ay goto watta dum siki ala 2014 ala baddo dum 2000 nganda tigi 18 ala baddo dum bele 2022 leydi men Sénégal ene way tigi yettade de don dawe final haaje to don ara ray nanti dum e dunde Afrique sabu 2010 sikono mo tigi ma Ghana yetto ngal don dawal kono de nganda ko nganda yimbe be poyinoma wona yimbe be daminoma tigi ma Ghana en min Uruguay natati ngal don dawal kono de tiagal nde nganda tigi nde Suarez yaltiniri odon bal jungu mum wonno ko contre Uruguay ene way non penalty dañanoma hokkono dum ko Asamoah Gyan le dossard 3 des Black Stars kono de Asamoah Gyan watini ko radde nganda tigi odon bal nganda tigi la balle qui pouvait donner à l'Afrique sa chance de franchir nganda tigi les quarts de finale mais peut-être c'était nganda tigi Allah hudirani nganda tigi leydi Afrique yetto ngal don dawal e odon sa wonno ko coupe du monde 2010 nganda tigi ko heewi siftora men sabo eden gandi leydi Afrique ko leydi final tawa ko leydi pinal ko leydi ganni ko kay ko leydi bismutude leydi wawde jabbade leydi tigi nganda ko andude ko do sabu sa dari coupe du monde 2010 e ko min tawa minen tigi nganda ko sugabe ene way non c'était la première fois ko Afrique ene bismo nganda tigi odon coupe du monde wala bien Afrique ne bismo tigi ganda odon trophée ene wayno odon saha non ganda tigi wadi bismago kono Afrique yalsini pinal mum parce que sa dari odon ouverture nde Mandela wiana ara kisorande sanna ganda ko o accident wadi petit fils mum wala ben tani ragel mum sanki hen ko dum tigi hanno ganda tigi le père ganda kay de l'indépendance le père de la souveraineté Nelson Mandela hebani arde odon ouverture kono wadi ne fayde teskonom hen jimi baddi fayde teskonom hen te ganda tigi souveniruji kewdi e l'an 2010 South Africa nganda tigi stade uji baddi fayde nganda tigi kopreje kewde jaltinama 32 pays bisma fof non e dow teddungal e weno final o wonno ko kunde nganda ko leydi France njafodona odon final mo nganda tigi yodino wonno ko leydi Espagne ko kanyum tigi jetno odon final 2010 e nganda tigi tewtrede André Iniesta bandira musibi teddube en gonane e club 221 kono sonan dum min jumpano ne sport e mbadi coupe dindi sabo den gandi hay Ceerno Mamadou Moussa Anna holko hattene odon sport den gandi kam dum do ko galten do ho ali fala haydara anda hen fata barakallahu yitude kambe kala e mbadi coupe dindi yebi en ko be Pindi TV ha joni e waggindon ko wayno Aboubakar Ndiayen ko wayno ganda tigi Ceerno Li en nganda ko mi wi Ceerno mo jangani Ceerno Li nganda kay ko gorko baddo fayde kono kay gorko jiddo leñol mum no feede mbay dum settanade mo sabu tigi o holliti dum e mbadi kuptidinde wadde ko yettande mo Allah kono kay e nyaagade mo duwaw e den golle paydinde de jukki wadde kono kay ndedon yidde nde yidi Pindi TV fala budde tigi jettenbe kambe kala nde wonon dole lingu ko ndiyam dole Pindi ko non rendo fulbe fata barakalla on kolli min tigi ko onon goni dedon dola men kono kay odon pari nganda tigi hebi e 12 de Pindi e kala nganda tigi e boore nde way yaltinde wala biyen e kala ko wawi ettude e mbadi kuptidinde Abdourahmane Cissé a yettama manama montama Moussa Sy Harouna Camara e Sada Sy nganda tigi Mama Layla mention spéciale yumun sukabe kono kay dawani nganda kay kanyum ne tigi wadan hidi hedang Baba Martiam e Baba Bur Diop kono kay nganda kay e Papa Dem kambe kala bi calminama e mbadi kuptidinde fatabarakallah be non tigi woni ardi ben Hamel Mbalo Ousmane Diamanka wondude mo Hamoudou Kabir Tidiane Diallo
kambe kala e mbadi kuptidindi Isa Diallo Isa wondude tigi ganda ko Abdoulaye Yasso Ifra Sadio Ba masso spécial mi wimo pullo ganda tigi jaro keddamma kedotodo kolli e nder ganda tigi walo fendo fatabarkallah salminama e mbadi kuptidindi Dura Karamatu Diallo wondude Amadou Jiggo kambe kala be calminama Abdoulaye Soen Youssouf Mboen Mama Jang Kande na be don kala calminama en calmini kadi ganda kay Sénégal oriental en calmini ndudon fulado en tellor hales njehen ganda tigi Guinée Forestier Guinée Conakry calminen be mbadi kuptidindi sabo ganda ko fulbe renabe tawte don njehen ha ganda tigi toto leydi ya Nigeria calminen be mbadi kuptidindi kamene ganda njehen toto leydi Burkina Faso calminen be sabo eden gandi pindi ko la communauté pular ganda tigi entièrement wodi couvrir eden gandi pindi tigi ganda ko ngodo rendo fulbe darini hebini fatabarakalla yettude be mbadi kuptidinde e wiibe su fulbe tinti ala tigi ganda ko mo nawdete e nder windete wadde bien dental fulbe dum tigi woni ko dogante kono en jejjitani rewo wodi bowe woni la Mauritanie ganda tigi to warga awa tamroje ndo sananaji bada sardingaji mention spéciale sabo eden gandi 90% ngenni ankobe fulbe ko Mauritanie nabi dum non ko podona Allah wadiri kono eden gandi cellu ko ka ganda kay pular celludo mo jiidani pular Moussa Niaw o ko to Mauritanie tawre en bibe yo Allah boyni be jesmen fatabarakalla njay Seydou Amadou yo Allah junu ngurna mabbe dala men e ganda dalebe e jesmen ko heewi ha tigi ganda kay dusungo boye fatabarakalla salminde be mbadi kuptidinde kono ko leydi Mali en calminibe en jettibe en manibe en mantibe kono mention spéciale à la diaspora e kolaji moskeji di jereji di janayseji di indeli di yangeli di dépense uji gali di sahuji mawrdi e nebamaji foko kambe so tawi wiama basal ne wodi ngal don basal woni ngabe didde fuurano o farba sal wiyanno dernobe frontière ndi magone kadi basal lumbu tawdu min wonno en calmini ben baadi kuptidinde en wiibe yo gurnam juut sen kali diaspora non mi yejita ganda kay mon ami mon frère sehilam gidam sehilam ganda ko alaji mbaare jagor ko mo seleng don tigi wonki yaraji mun tawa calminen na ganda ko Amadou Nya calminen kadi ganda kay ko nga yaya dem kono la femme brave la battante ganda tigi ko Kumba Sar debbo mo hunare boye mo hani en calmini be baadi kupdindi hande non Moussa Nya wadum abiye ko gorko mo bagodin sare hebiyabe jom marsi seng wadde mi ren fulbu ngo faminde wonon diaspora andimo Amour Kane ko kany wadi abiye fatabarkallah to karallagal to wonno ton ko mon ami mon frère ganda tigi mbor yamo mbelam fatabarkallah ko Ali Fall wonno ton en calmini be mbadi kuptidinde aadiyo ko altini yadude debbo mo dara kalaybe dara ganda tigi debbo mo suska daw jeeri labi lami labana lami ben be lamu to ha dow leso Aïssa Ndiaye mi mantani mo sabu an joni kenon mi nati dal vala bama jewoy bange goddo ko non amin wata ngade mi yi ganda ko ciokasuji piguji berdamdi me moji grawol mi jabi mo pide mo der quoi en calmini kambe fofu njafo non so wodi tekmen so wodi welani on so wodi sofiane on wona dum wonno neew so wodi fewi en jodi hen ko dum tigi wonno fandarde fatabarkalla yebi en ko be Pinde TV jam dumide mon